Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل 17: الإيمان بوجوب محبة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفضليتهم وإجلال أئمة الإسلام وطاعة ولاة أمور المسلمين. Dambugal 17ɓal ngal, maa keerol 17ɓol ngol, ko ɗon, ko ngal dambugal ɗo yewtata, الإيمان بوجوب محبة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ko gomɗingol, hoolo hoɗɗo wonde no waɗɗii yiɗugol wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen, sahaabaaɓe makko ɓen, yiɗugol ɓe no waɗɗii gomɗingol ɗum. E gomɗingol ɓural maɓɓe ngal, Alla no okki ɓe ɓural ngal tawata o okkaali ɗum yimɓe luttuɓen e mofte Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. E mawningol almaamiiɓe Lislaamu ɓen, ardiiɓe Lislaamu ɓen, hooreeɓe Lislaamu ɓen. E ɗoftagol lamɓe julɓe ɓen, ɓe Alla halfini fewjugol fii julɓe ɓen, ɗoftagol ɓen ɗon, ko ɗum ɗoo, ɗii ɗoo piiji, dambugal ngal wona yewtude fii muɗum. Piiji tati: waɗɗagol yiɗugol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, e teddingol mawnina almaamiiɓe Lislaamu ɓen, karamokooɓe julɓe ɓen. Tataɓum ɗum ko ɗoftagol lamɓe julɓe ɓen. يؤمن المسلم, julɗo on no gomɗina, o goongina, o hooloo, o tabintinna, بوجوب waɗɗagol محبة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, yiɗugol sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, wondiɓɓe makko ɓen, وآل بيته, e yiɗugol yimɓe suudu makko ndun, yimɓe belebon makko on, وأفضليتهم, e ɓural maɓɓe, kamɓe sahaabaaɓe ɓen e yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, siɓɓe makko hiɓɓuɓe ɓen, ɓural maɓɓe ngal, على من سواهم, e ɓe wonaaɓe ɓen, من المؤمنين, immorde e gomɗinɓe, والمسلمين, e julɓe. Ɓurgol ɓe julɓe luttuɓe ɓen, ɓe tawata jeyaaka e maɓɓe, wonaa sahaabaajo, wonaa aalu baytiijo. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe e aalu bayti Nabi sallallahu alaihi wasallam, hiɓe ɓuri julɓe luttuɓe ɓen. No waɗɗii ka gomɗinaa ɗum, hooloɗaa ɗum. وأنهم, no kamɓe kadi sahaabaaɓe ɓen e yimɓe suudu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, فيما بينهم, hakkunde maɓɓe, متفاوتون, ko ɓe ɓurduɓe kadi, في الفضل, ka ɓural. Hiɓe daɗondiri, hiɓe ɓurdi ɓural ngal kadi. وعلو الدرجة, e toowugol daraja. بحسب, fodde, أسبقيتهم, attagol ɓe ngol, في الإسلام, ka Lislaam. No ɓe attori non, attondiriri non ka Lislaam, ko non ɓe ɓurdiri. فأفضلهم, ko ɓuri moƴƴude e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fow, e yimɓe suudu makko ndun fow, ko ɓuri moƴƴude e maɓɓe, الخلفاء الراشدون الأربعة, ko ɓee lontiiɓe feewuɓe nayooɓe ɓen. Homɓe woni ɓen? Abu Bakr wa Umar wa Usman wa Ali, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Yo Allah weltano ɓe fof maɓɓe, ko aldaa e tintingol. Si ɓen ɗon feƴƴii, ثم العشرة المبشرون بالجنة, refti 10 weltiraaɓe aljanna ɓen. No anndaa ɓen ɗon, ɓee ɗoo nayo no tawa, ko ɓe fuɗɗoraa. Heddii ko jeego. Homɓe woni ɓen? O wi'i, وهم الراشدون الأربعة, ɓen weltinaaɓe aljanna ɓen 10. Bi maana Nelaaɗo weltinii ɓe wonde onon ɗoo ko yimɓe aljanna ɓen jeyaɗon. Onon ɗoo ko ka aljanna, ko ton naatoyton. Ko ɗum woni welo welo. Ɗoo welo welo hatti. Yo neɗɗo nan ɗum, nanira ɗum nowru mum tawa no wuuri. E moodi, o ɗo, ko reedu makko taƴi ko ŋiwi. Ha, reedu, taƴu reedu no woodi dey. Ɓee ɗo lontiiɓe nayo, ɓe lintuɗen naane, hombo watti e maɓɓe? Wa Talhatu bnu Ubaydillah, woni njowo. Wa Zubayr ibnu Awwam, woni njeego. Wa Sa'd ibnu Abi Waqqas, woni njeɗɗo. Wa Sa'id ibnu Zeydin, woni njeetato. Wa Abu Ubaydata Amir ibnu Jarrah, woni njeenayo. Wa Abdurrahman ibnu Awfin, woni 10. Ɓee ɗo woni weltiniraaɓe aljanna, lolluɓe ɓen no woodi woɓɓe goo haranaa ɓee ɗo. Wano Ukasha, ko e ɓen jeya. Bilal, ko e ɓen jeya. E oya sonnaajo fittaynoɗo juulirde nden on kadi ko en jeya. Khadija, ko e ɓen jeya. Summa ahlu Badrin, si feƴƴi ɓee ɗo haray ko heede maɓɓe ɓural, ko tawanooɓe gere on Badri, julɓe ɓen. Wonaa bandiiji ɗin de, bandiiji ɗin tawano ko wonaa ɓen non, ko julɓe ɓen. Summa al mubashsharuna bil jannati min ghayri al asharati, eyo. Refti e weltinaaɓe aljanna kadi haranaa ɓee ɗa 10. Won homɓe? Ka Fatimata Zahra, wano oo ɗo geɗal Nela sallallahu alaihi wasallam Fatima, wa waladayha, e ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo, e Alhasanayni, Alhasan, Alhuseyn. Ka lasri Arabu, si ɓe waɗay tasniya, ko e kalima mo tawata karfeeje mum serta. Inna rajulun, rajulun, rajulani. Baytu, baytu, baytani. Hatif, hatif, hatifani. Kitab, kitab, kitabani. Kono a wiyata hatifun, kitab, waɗa ɗon tasniya. Sina piiji seeɗaaji. Ɗon ɓe hiɓɓiniri piiji sertuɗi, ɓe waɗi tasniya. Abu e ummu, ɓeyni abawani. Shams, qamar, ɓeyni qamarani. Abubakar, Umar, ɓeyni umarani. Alhasan, Alhusein, ɓeyni hasanani. E ɓen Alhasan e Alhusein, wa Thabit ibn Qaysin, wa Bilal ibn Rabah, wa gayrihim, e woɓɓe goo ko wonaa ɓen ɗon. Thumma ahlu bay'ati Ridwan, refti yimɓe e bay'atu Ridwan ɓen tawanooɓe ɗo e ley ngal leggal. Fewndo ko Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fokkiti Madina, yahi Makka waɗoygol umra. O yahi haa tawete Hudaybiya ɗon. Ay heeferɓe ɓen anndi mo arde, ɓe arani mo. E ɓe fokkitani mo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam immini Usman ibn Affan, nde wonno himo jogii sabuuji njani Makka e gori ɗin. O inni yo Usman yahu yewtuda e maɓɓe, ɓe négocia, fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam naatira Makka. Ɓay o yahi, o neeɓoyi, o neeɓoyi, o neeɓoyi, o neeɓoyi, haa rumeurji yalti wonde ɓe warii mo. E ɓe warii mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni o ƴetten engagement. Kala wakkilɗo luttugol e ɗum ɗo, ma yottanoo mo, yo ar ƴettude aadi. Kamɓe no ɓe ƴettirano aadi ko ɓe aggindir juuɗe. Kani ko wownondirgol wonde waɗay huunde hay si luttay e mayre. Yiltataako ɓaawo few. Tawi ko e ley leggal, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam weeri fii ɗowdi ndin, ɓe ari. Ko hombo wakkili? Ko min. Hombo wakkili? Ko min. An kadi a wakkili? Min men. A ware. Fof ɓe aggidiri juuɗe, ɓe haldi wonde si woni tabiti ko goonga, Usmaan waraama, ko immaaɓe fof ɓe waree, ɓe lanna few. Ma warɓe Usmaani ɓen, ɓe wartooɓe. On tumaati, ɓe aggindiri juuɗe, mo bee ko junngo ñaamo ngo aggata. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni, "A, min ngo junngo an nano ɗo, ngo ɗo kay mi lontini ngo junngo Usmaani ngon, kan kadi mo tawaa ɗo." En ɗon Allah yejjitanaali ɓe. Allah wi, "Onon ɗo fof mi weltanike on." Ɓen ɗon, ɓe fof Allah weltanike ɓe, hay huunde ko ɓe waɗoy yeeso ton, ɓaawo ton e bakkaatuuji ko tawata ɗum bonna e wela e Allah on alaa. Ko ɗum goɗɗo jooɗtoo ɗo ñaama maaro haa haara, wona wiigol Usmaani en ko nii wayi, Omar en ko ɗum ɗo, Abubakir en. Allah bonni golle ma, en mbaanga puyɗi. Goɗɗo yaa haa tawa ka Alqur'aana ara inna Allah, inna mi weltanike ɓee ɗoo, an tawa ko ɓen non tikkanta, ko ɓen huɗata, ko ɓen seytinta, an ko a woni huɗaaɗo on. Ko ɗum woni kata. Allah weltano goɗɗo haa gayna an seytinanaa mo. Taw si ɗum lorray mo? Ko an haaju mum boni. Wallahi ko an haaju mum boni. Idan ɓee ɗoo kadi ɓe fow, ɓee ɗoo no jeyaa e ɓurɓe ɓen kadi. Wa kanu 1400 sahabiyin. Ɓe wonno ko ɓe 1400 sahaabaajo tawano nden ñande ɗon ka ley leggal ɗon. Radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. Yo Allah weltano ɓee ɗoo fof, weltano en kadi watta ɗon. Idan sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ko yen jaɓu wonde hiɓe ɓuri enen luttuɓe ɓe wona sahaabaajo, wonɗo wo wonɗo. Ɗon go'o. Ɗiɗi, jaɓen wonde hakkunde maɓɓe kamɓe kadi hiɓe ɓurdi. O addani en no ɓe ɓurdi non. Khulafa'u Rashidun al arba'a, ko ɓen non ɓuri sahaabaaɓe ɓen fow. Ani ko ɓen non woni suutaaɓe e nder ko suɓaa kon. E nder ɓen non kadi nayo, Abubakar ɓuri. Si feƴƴi non ko Umar. Ko ɓuri selle kon si feƴƴi non ko Usman. Hewta ɗon Ali, no woodi ardinɓe Ali e hoore Usman. Hara koye salafu de. Kono ɓurɓe ɗuurde ɓen ko nii ɓe ardiri. Si ɓen ɗon non feƴƴi, o wowli ɗo ko jooni, ɓeya njeegooɓe watto ɗon. Si ɓen non feƴƴi, ɓeya weltinaaɓe aljanna luttuɓe kadi watte ɗon, e ahlu badri en, e ahlu baytu ridwan. Taban no woodi ɗo, e ɓee ɗo, ɓurɓe maɓɓe, hiɓe tawa ka baytu ridwan, hiɓe tawa ka badri. Hiɓe woni kadi mubashiruna bil janna. Yani, tati non fof hiɓe tawa. Allahu akbar. Fadail, ba'duha fawqa ba'din. O wi, "Kama yu'minu al-muslimu." Wano julɗo on gomɗinirta, o hoolo, o hoɗɗo, bi wujubi, waɗɗagol, ijlali a'immatil islam, teddingol almaamiiɓe lislaamu ɓen. Karamokooɓe lislaam, yanganiiɓe lislaam, wa ihtiramihim, e teddingol ɓe, hormorgol ɓe, wa tawqirihim, e teddingol ɓe fay, waqqara e ihtiram fof ko gootum. Teddingol ɓe, wa ta'addubi ma'ahum, e ne'anagol ɓe, neeto wondude e maɓɓe. Inda zikrihim, saanga innde maɓɓe nden wowla, saanga ɓe janta, on tigi ne'o, o holla needi. No jeyaa e needi ndin, si fii maɓɓe wowlaama, o inna, rahimahumullah, ɓee ɗoo almaamiiɓe julɓe, ɓay wonaa ɓe sahaabaaɓe, ko sahaabaaɓe inna, radiyallahu anhum, wa hum a'immatu diini, ɓee ko kamɓe woni almaamiiɓe diina, wa a'lamul huda, ko ɓe woni maandeeji peewal, kal qurra'i, wano ɓee janngayɓe Alqur'aana anndaaɓe. Wano homɓe? Qurra, qurra, jooni haranaaka sahaabaaɓe. Almaamiiɓe lislaam ɓen haranaaka sahaabaaɓe. Qurra en, qurra saba. Wano Aasim en, wano Ibnu Amir, wano Abu Amri, wano Ibnu Kathir, e waaɓe no ɓen wayi. Wal fuqahaa'i, e faamɓe ɓen, wal muhaddisiina, e yewtooɓe hadisaaji ɓen, hunjiiɓe hadisaaji ɓen, wal mufassiriina, e firooɓe Alqur'aana ɓen, mina taabi'iina, immorde e heeduɓe e sahaaba ɓen, wa taabi'i taabi'iihim, e jokkuɓe ɓen ɗon ɓen, e no ɓe ardondiri ɗon non, rahimahumullah, yo Allah yurm ɓee ɗoo, wa radiya anhum, o weltanoo ɓe ajma'iina, ɓe fof maɓɓe. Wano almaamiiɓe nayo, Abu Hanifa, e Malik, e Shafi'i, e Ahmad, e wano Sufyanu Thawri, Abdullah ibn Mubarak, e Sufyan ibn Uyayna, wano Imamul Awza'i, e waaɓe no ɓen wayi, ɓen kibaru tabi'in, Al-Hasan al-Basri, e Qatada en, e waaɓe no ɓen wayi, e tawata wano Ikrima en, Sa'id ibn Jubayr en, e Sa'id ibn Musayyib en, taabi'ina e taabi'i taabi'ina, ko ɓen woni karamokooɓe lislaam. So wonaa ɓen nun, en faamataa lislaam. Ko ɓen janngini, ko ɓen firi, ko ɓen fensiti, ko ɓen waɗi qaa'idaaji, wallinan lislaam o qaa'idaaji, firi, laɓɓinani en piiji ɗin fof. O wi, "Kama yu'minu al-muslimu," wano julɗo on gomɗinirta non kadi, "bi wujubi ta'ati wulati al-umuri," e waɗɗagol ɗoftagol lamɓe julɓe ɓen, wa ta'zimihim, e mawningol ɓe, wa ihtiramihim, e teddingol ɓe, wal jihadi ma'ahum, e waddugol e maɓɓe jihaadi on, wa salati khalfahum, e juulugol ɓaawo maɓɓe, wa hurmati al khuruji alayhim, e harmugol yaltugol e ɗoftaare maɓɓe. Li hada, la, lidha, ko sabu ɗum ɗo, fa huwa yaltazimu, kanko julɗo on o waɗɗintinnoto, hiyala kulli haula'i al madhkurin, telen, hiyal, telen, sengo ɓee ɗo jantaaɓe fow, bi adabin khasatin, neediiji hertorɗi. Sahaba ɓen, kanko julɗo on o waɗɗintinnoto, o farlay hoore makko, neediiji hertorɗi ɗi o ne'anto sahaba ɓen. Tabi'ina en kadi wano non. Tabi'i tabi'ina en kadi wano non. A'immal arba'a kadi wano non. Lamɓe ɓen kadi wano non. Amma ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma sahabaɓe laaɗo ɓen, wa alu baytihi, e yimɓe suudu makko ndun, fa innahu, no kanko julɗo on, ko honno o ne'oranta ɓee ɗo needi hertorndi? Ko ɗi neediiji ɗo. Aranun ɗum, wahid, yuhibbuhum, o yiɗay ɓe. Li hubbillahi ta'ala, sabu yiɗugol Allah ngol. Sabu ko Allah yiɗi ɓe kon. Wa hubbi rasulihi sallallahu alaihi wasallam lahum, e giggol nelaaɗo ngol ko o yiɗi ɓe kon. Ɓe sahabaɓe nelaaɗo, e yimɓe suudu makko ndun, Allah no yiɗi ɓe, nelaaɗo no yiɗi ɓe. Ɓay non an julɗo on, hiɗa yiɗi Allah, hiɗa yiɗi nelaaɗo Allah, a yiɗay ko ɓe yiɗi kon kadi ka. Id tawde, akhbara ta'ala, Allah toowuɗo on o humpiti, annahu, wonde kanko Allah, yuhibbuhum, himo yiɗi ɓee ɗo, wa yuhibbunahu, kamɓe kadi hiɓe yiɗi mo. Fi qawlihi, ka konngol makko kanko Allah, o wi, "Fa sawfa ya'ti Allahu," no arma Allah addoya, no gasa Allah addoya, bi qawmin, yimɓe goo, si onon ɗo Qurayshankoɓe ɓen on jaɓaali. Allah addoya yimɓe goo, yuhibbuhum, himo yiɗi ɓe kanko Allah, wa yuhibbunahu, kamɓe kadi ɓe yiɗi mo kanko Allah. Adillatin, ko ɓe ɗaatuɓe, newiiɓe, alal mu'minina, e hoore julɓe ɓen, hiɓe ɗaatani julɓe ɓen, hiɓe newani julɓe ɓen. Aizzatan, aizzatin, hiɓe tiiɗi, hiɓe satti, hiɓe dolni, alal kafirina, hoore heeferɓe ɓen. Yujahiduna, ɓe waɗa jihaadi fi sabilillahi, e laawol diina Allah kan no ɓantora. Wala yakhafuna lawmata la'imin, ɓe hulata feloore feloowo fi diina kan. Ko goɗɗo felata ɓe fi diina, aybina ɓe fi diina, illinsinna ɓe fi diina, ɓe hulata ɗum, ɓe haajaaka e ɗum few. Kama qala fi wasfihi, wano Allah wiiri noon kadi ka sifagol ɓe sahabaɓe nelaaɗo e yimɓe suudu makko ndun. O wi, "Muhammadun, Muhammadu o rasulullahi, ko nulaaɗo Allah. Wallazina ma'ahu, ɓen ɓe o wondi ɓen, ashidda'u alal kuffari, ko ɓe sattuɓe tiiɗuɓe hoore heeferɓe ɓen. Kono ruhama'u baynahum, hakkunde maɓɓe ko ɓe yurmandirooɓe." Wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah on maaki, "Allah, Allah, Allah fi ashabi." He Allah, sabu Allah, sabu Allah, fii ɓe wondiɓɓe an. Maana mi jeejiri on fii Allah. Wota on tampin wondiɓɓe an ɓen. Ko hajindagol, "Allah, Allah, fii fulan." Awa, sabu Allah, sabu Allah, teddine sahabaaɓe an ɓen, wondiɓɓe an ɓen. "La tattakhiduhum gharadan ba'di." Wota on jogito ɓe ɓaawo an e fiɗirde. Gharad, aslan gharad ko faandaare. Wano objet ji neɗɗo, ɓen ta ko aghraduhu, ɓay ko o mooɓirno ko faale. Mo faandori téléphone makko on, ko o faandori e makko ko yo gollitir. Saaku makko on men. Bi maana ta on waɗu ɗimmooɓe an ɓen, sahaabaaɓe an ɓen, faandaare ɓaawo an, ta on waɗu ɓe ka nokku ka aybinte, ka ayibaaji bugete, ka feloore aggete. Ta on waɗu ɓe ɗum few. Wota on waɗu ɓe nokku place, weeɓiton ɓe ka waɗon lorraaji mon e huɗugol e yennugol, ɗum no wotan waɗu ɓe, ɗum ɓaawa. Faman ahabbahum, mo yiɗi ɓe, fa bi hubbi ahabbahum, ko sabu yiɗugol lan o yiɗiri ɓe. Wa man abghadahum, mo tikkani ɓe, fa bi bughdi abghadahum, ko sabu tikkangol lan ngol min tigi waɗi haa o tikkani ɓe kadi. Wa man aadahum, mo lorri ɓe, faqad aadani, haray o lorri lan. Wa man aadani, mo lorri lan, faqad aada Allah, haray o lorri Allah. Wa man aada Allah, mo lorri Allah, yushiku an ya'khudhahu, o eɓɓay nangol mo, o nangay mo jooni. Seeɗa ni aɗa o nangi mo. Hadis o ko filli mo ko Imamu Tirmidhi, o wi hadis on no moƴƴi. Jaka, mo yiɗi sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, haray o yiɗi Nelaaɗo. Ko si a yiɗi Nelaaɗo, a yiɗay sahaabaaɓe makko ɓen. Ko honno yiɗirta Nelaaɗo? Inna welay mo ɓen no mette. Haray martali. Ɓe wi giɗo ko giɗo. Giɗo, giɗo kadi ko giɗo. So a yiɗi goɗɗo ɗum, a yiɗay ko yiɗi ko. Ɗum ko sikki alaa, ko huunde anndaande, jarribaande. Mo tikkanii sahaaba ɓen, seytinanii ɓe, monanike ɓe, haray ko Nelaaɗo o monanii. Mo huɗii ɓe, ko Nelaaɗo o huɗi. Mo yennii ɓe, ko Nelaaɗo o yenni. Mo kala ko on tigi waɗi ɓe ko metti, yo anndu ko Nelaaɗo o waɗi. Mo waɗi Nelaaɗo, haray o waɗi nelɗo Nelaaɗo on. Mo annda e wata lorrugol Allah few. Kono ko honno o wiiri ɗo haray o, Allah wi ɗo haray mo lorri, haray Nelaaɗo maaki mo lorri ɓee ɗo, haray o lorri Nelaaɗo, mo lorri Nelaaɗo, lorri Allah. Lorrugol Allah ngol, ko a waɗugol ko Allah haɗi. Si Allah haɗii ma huunde a jarbi, o yamirii ma huunde a salike, haray no ɓay ko no gollirte no hakkunde men, ko noon imaginirte, no faamirte, maanaa haray ko ɗum lorrugol Allah. Kono ka lasli, en anndaa ko honto Allah lorrirte saka lorren mo. En anndaa ko honto nafirte saka nafen mo. Lorra kan haray ko hoore men yantoyta. Ɗimmun ɗum, yu'minu, o gomɗinay, bi afdaliyatihim, ɓural maɓɓe ngal, ala gayrihim, e woɓɓe goo ɓe wonaa ɓe, min sa'iril mu'minina, immorde julɓe ɓen fop. On tigi julɗo o gomɗinay wonde ɓe sahaabaaɓe, hiɓe jogii ɓural e hoore julɓe luttuɓe ɓen fop ɓe wonaa sahaaba ɓen. Min sa'iril mu'minina wal muslimin, e denndaangal julɓe e gomɗinɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen e julɓe ɓen. Taban al mu'min wal muslim, ma wiyene al iman wal islam, ɓe inni iza ijtama'a iftaraga, wa iza iftaraga ijtama'a. Ɗon maana kan haala. Si tawi a arama tun innama huwa mu'min, ko gomɗinɗo, haray maana huwa mu'min wa muslim. Si innama tun kan waɗama wasfu huwa muslim, haray ɗon ko islamu e imanu fof ko naati ɗon. Kono si en inni huwa muslimun mu'minun, haray ɗon no serti, haray imanu on ƴetti golle suuɗiɗe ɗen, gomɗingol ko wirni kon. Islamu on ƴetti golle feeñuɗe ɗen, juulugol, janngugol, hoorugol, zakkugol, hajjugol, ɗum ɗon wona islamu on. Iman on wona gomɗingol piiji wirni ɗin, gomɗingol Allah, gomɗina sallallahu alaihi wasallam, gomɗina malaikaaɓe, gomɗina nulaaɓe feƴƴinooɓe, gomɗina e defte cippinooɗe, gomɗina lette qabru, gomɗina immitagol, gomɗina hasbeede, gomɗina yiite, gomɗina aljanna, wayno non. O wi'i, ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo, julɗo on gomɗinay wonde ɓee ɗoo no ɓuri julɓe luttuɓe ɓen fop maɓɓe. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol a towɗum ka o wi'i fi sana'ihi alayhim, e mantugol mo ɓee ɗoo, o wi'i, "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar." Ɓe wannooɓe tiro, attiiɓe. As-sabiquna, attinooɓe, waɓɓe tiro, sabaga ko adondirgol, on tigi atto hewtude. Adondirnooɓe ɓen, al-awwaluna, attinooɓe ɓen naatugol kal Islam, min al-muhajirina wal ansar, immorde e fernooɓe iwi Makka ari Madina, e taakamɓe wernuɓe wonnooɓe Madina, wallazina taba'uhum, e ɓen jokkutuɓe ɓe, bi ihsani, no moƴƴiri, naatunooɓe diina ɓen ɓaawo fergol ngol, ɓaawo ferɓe ɓen feri ari Madina, taakamɓe ɓen jaɓɓike ɓe, ɗum no fof tabiti, naatuɓe diina kadi ɓaawo ɗum ɗon, Ɓee ɗoo fof Allah wi radiyallahu anhum, Allah weltanike ɓe. Wa radu anhu, kamɓe kadi ɓe weltanike mo. Wa a'adda lahum, o heblanii ɓe jannatin, aljannaaji, tajri, no ila, tahtaha, ley majji, al anhaaru, caaɗi. Caangol njuuri, caangol kosan, caangol beere, caangol ndiyam laaɓuɗam. Khalidina fiha, ko ɓe luttooɓe ton, abadan, haa ka alaa ka haaɗi. Dhalika al fawzul azim. Wallahi ko ɗum woni ɓural mawngal. Allah wattudu en e ɓe. Goɗɗo jannga oɗo aya haa gayna. Yilto huɗa ɓee ɗo. Laawol kisal. Ɗum woni kata. Laawol peewal e ɓantal. Ko ɗum woni bonde feere. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, aw alayhi salatu wassalam, ko gootum. Nelaaɗo maaki, "La tasubbu ashabi, wota on yennu sahabaaɓe am ɓen, wondiɓɓe am ɓen dey. Fa inna ahadakum, tabiti wonde goɗɗo e mooɗon, law anfaqa, si o dépensino, o okkitirino, misla Uhudin, wano fello Uhudi, zahaban, kaŋŋe. Si no waawno, ɗum heɓataako. Kaŋŋe aduna on fow si mooɓindiraama nokku ngootu, yonataa 1 par 1000 fello Uhud. Bal par million yonata. Kono, hay si farlanooma ɗum heɓike, on tigi heɓi beru fello Uhud kaŋŋe. Yani, mi anndaa ko tonuji million jelu. Tonuji guluuji 100 kaŋŋe wi'en. O henndo ɗum ɗon fof, o okkira ɗum fof fi sabilillah. Ɗum fof o waɗa fi sabilillah. Ɗin baraaji ɗi o heɓi ɗon, ɗin ɗon hewtata, o wi ma balaga, o hewtata mudda ahadihim, muudowel goɗɗo e ɓe sahaabaaɓe, wala nasifa, wona feccere mum kadi. Allahu akbar. Anndi muddowel mudd ko pooti e seeɗa. Muddohum, baraaji maɓɓe, on tigi heɓata muddohum, ko wona feccere muddohum. Moodi, ko moƴƴani en o ko teddingol ɓe, yiɗa ɓe, du'anoo ɓe, toro Allah yo Allah wattu en e maɓɓe. Tati on, an yara nde o yi'ata kanko julɗo on, anna Aba Bakrin Siddiqa, wonde Abu Bakrin Siddiq, oɗo afdalu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ko oɗo ɓuri moƴƴude e wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen fof maɓɓe. Wa min dunihim, e woɓɓe goo ɓe hewta gaanin ɓee ɗoo, si tawii mo ɓuri hay ɓe, hay sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, lutti itte sikki kan wonɓe gaanin sahaabayaagal. Alal itlaqi few, wonaa wi'ugol ko telen ɗoo ɓurdi ɓe, kono ɗoo ɓurdaa ɓe, ɗoo kaari no ɓuri mo ngoo senngo ɗoo. Alal itlaq. Kal iman, kal ihsan, ka taqwa, fof mo ɓuri ɓe. Wa anna alladhina yalunahu fil fadli, wonde kadi ɓen heeduɓe e makko kanko Abubakar ka ɓural, hum, ɓee ɗoo woni Umar, Uthman, thumma Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wa dhalika, ɗum ɗoo dalil muɗum, li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Law kuntu muttakhidan min ummati khalilan," si tawiino hara ko mi jogitotonooɗo e mofte an ɗon weldiɗɗo, ko mi ƴettanooɗo weldi, suɓotonooɗo sehil, khalil, ko giɗo ɓurɗo tabutude giggol e ɓernde yiɗɗo on wiyete khalil, no ɓuri sadiq. Si tawino ko mi ƴettaynooɗo, suɓotonooɗo giɗo e nder mofte an nden gooto, mi ƴetta mo, mi waɗa oo ɗoo giɗo an hertiiɗo, personnel, lattakhadtu Aba Bakrin, ko Abu Bakri mi ƴettaynoo on giɗo ɗon weldiɗɗo. Walakin kono, akhi, Abu Bakri ko siɗɗo an, wa sahibi ko wondiɗɗo an. Mi yamiraaka suutugol gooto pet, min na ko an tun woni giɗo an. Si tawii ɗum miɗo newnano waggol ɗum, oo ɗoo mi suɓotono. Allahu akbar. Kafa bi hadha fadlan. Ɗum ɗoo gayni yoni ɓural. Wa qawli Ibn Umara radiyallahu anhuma, e konngol ngol Abdullah Umar o maaki, ko Allah weltana mo kanko ben makko e sahaaba ɓen fof. Kunna naqulu, men wonino meɗen wi'a. Wan nabiyyu hayyun, tawi Nelaaɗo no wuuri, haray mo jenti kadi. Men wi'a, ka ɓurindirgol, enen ɗo fof ko mo ɓuri? Men inna Abubakar. Abubakar ɓuri moƴƴude. Ɓuri jogaade ɓural. Si feƴƴi e makko, summa Omar, refti Omar. Summa Usman, refti Usman. Summa Ali, refti Ali. Fa balagha dhalika an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam falam yunkirha. Ɗum hewtoyi Nelaaɗo. Wonde meɗen wowla ɗum. O nani ɗum, o fanki, o yeddaali ɗum. O wiyaali ɗum ɗo moƴƴa, ko munkar, ko ko boni. O boninaali ɗum, o wiyaali no boni. Nelaaɗo si fanki huunde, ko pellette haray nde moƴƴi. O nana innde huunde no waɗeede, o fanka. Ma o nana huunde no wowleede, o fanka. O wiyaali ɗum no wowltaake. Ma ɗum ɗo na goonga. Ma ɗum wattaake. Haray woni taqrir. Sunna taqririya. Ɓay kanko o fankata, si o yii ella no waɗee. O fanka ɗon, o hersa, o accira hersa, o accira fiita intérêt ji makko ta bonu. Na Nelaaɗo. Ko o fanki ɗon kon holli wonde himo dakori ɗum. Wa li qawli Ali radiyallahu anhu, e sabu maaku Ali tigi, yo Allah weltano mo, weltano sahaaba ɓen fof. O maaki, "Khayru hadhihi al ummati ba'da nabiyyiha Abu Bakrin thumma Umar. Walaw shi'tu la sammaytu thalitha, yani Usman, radiyallahu anhu ajma'in." Ɗum ɗo ko konngol Ali de. Shiya ɓen ɓe jentongol ɗo konngol, ɓay tun ɓe gomɗina. Ɓe, "Ah, ɗum ko haala tun ni." Haala tun ni, konngol Ali wongol ka Sahih Bukhari. Ah, kono sa jonna e kaŋŋe ma jonno annduɗo. Sinano ko lanto ma si yona kerima tenirde. Hein? Sa jonni kaŋŋe ma mo annda ɗum ɗo ko kaŋŋe ni, ɗo gasa o liɓa ɗum a ñooge. Si Sahih Bukhari, sa jonna ɗum jonni sunna. A jonni ɗum shi'ajo, ko no gasa o fittora. Ɗum ɗo, ko Ali maaki ɗum ɗo. O maaki ɗe mofte Nelaaɗo ɗo, ko ɓuri moƴƴude e mofte ɗen ɗe fof majje. Si annabaajo majje on feƴƴi ɗum ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haray ko ɓuri moƴƴude luttuɓen fof Abubakar. Si feƴƴi Abubakar, o wi haray ko Umar. O wi si miɗo faalno kadi tammo on mi wowlayno mo. Kono mi wowlaali. Ɓe wi ko faandino ko Usman. Woɓɓe inni ko faandino ko hoore makko. Ko ɗo ari, karamokooɓe goo, wano Ibnu Hibban, wano woɓɓe goo, yimɓe karamokooɓe kummaluɓe, walli fi defte hadis. Woɓɓe goo no yaari wonde si feƴƴi Omar, haray ko Ali. Nayaɓun ɗum, an yuqirra bi mazayahum, kono neɗɗo on qirritoto ɓure maɓɓe ɗen, wa ya'tarifa bi manaqibihim, o qirrito kadi o jaɓa e itiraf. Yuqir, aqarra, e itirafa ko gootum. Ko qirritagol, ko jaɓugol. O qirrito kadi ɓure maɓɓe. Manaqib e mazaya kadi ko gootum. Ko ɓe addugol tun fino haala ka welira, adda konnguɗi, e konnguɗi mbindoodi majji on no serti. Kono maana on ko gooto. Ɗumaji ɗo accitaali few. Julɗo on ko yo qirro ɓure ɓee ɗo ɗin, o jaɓa. Ka manqabati Abi Bakrin, wano ɓural Abu Bakri ngal, wa Omar, e ɓural Omar, wa Usmana, e ɓural Usman. Fi qawli Rasuli sallallahu alayhi wa sallam. E konngol Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ka o maaki, li Uhudin, o maakani fello Uhudi ngon. Rajafa bihim, tawi fello ngon dimbiɓe. Wa hum fawqahu, tawi ɓe ka hoore fello. Nelaaɗo e Abu Bakr e Omar e Usman, iɓe e hoore fello Uhud. Ɓe ƴawi ton, anndaa ko ɓe ƴawanno haaju maɓɓe. Ɓe ƴawi ton, fello ngon dimbi. Laaɗo maaki, "Hey, ko an fello. Uskun, deƴƴutu. Uskun Uhudu. Uhudi, deƴƴu." Sakana, deƴƴutugol. Deƴƴutu, oɗo deƴƴugol wona fankugol. On si no memminaade, si no deƴƴiti, ko no wiyetee? Deƴƴi. Sonkay no fanki, deƴƴi. Kono naa gootum ka. Fello Uhudu deeƴu. Awa ɗon ko ɗon ɓuri, woni pulal ngal tigi. Deeƴu. Innama alayka, anndu ko woni e hoore ma, nabiyyun, ko annabiijo, wa siddiqun, e goonguɗo, wa shahidaani, e yanooɓe shahidi ɗiɗo. Ɗo. Ko annabiijo woni hoore ma, e goonguɗo on, e yanooɓe shahidi ɓen ɗiɗo. Ko ɗo Omar e Usmaan ɓe anndi ko ɓe wareteeɓe. Ɓe waraaɓe. Ɗum ɗo holli wonde sallallaahu alayhi wa sallam, Allah no holla mo piiji ɗi hewtaali ka. Wa ka qawlihi, wano konngol makko kanko Nelaaɗo. Ka o maakani li Aliyin radiyallahu anhu, o maakani Ali, fii ɓangingol ɓural Ali ngal, yo Allah weltano Ali. O maaki, "Ama tarda, e a weltoraali, e welaali ma, yonaali ma, an takuna, nde wonata minni, immorde an ka bi manzilati Haruna, wano darorgal Haruna ngal, place Haruna, min Musa, immorde e Musa. Yonaali ma, a weltora nde wonata hakkunde meɗen wona wano hakkunde Musa e Haruna non." Ko ɗo kadi Shiyaaɓe ɓe ƴetti ɗo ɓe ni way, ɓe kafi. Holli wonde kanko Ali mo ɓuri luttuɓe fof, ɓay hakkunde Haruna e Musa, alaa e nder Banu Israil joginooɗo ɓural hewti Haruna. Ɓe wi ɗo kadi ko non. Kono ko jaabetee ɗo, ɗum ɗo ko ɓannugol tun. Ko waɗi hakkunde Muusa e Harun, hiɓe kafuno hay ka nelal. "Wa ashrikhu fi amri." Allah, ko ɗum Muusa torino Allah. "Wa ashrikhu fi amri." Kafudu mo e an, e o fiyaake ɗo, bi maana annabaagal ngal. Allah wi, "Wa wahabna lahu akhahu Haruna nabiyya." Yo on non yarli haray Ali kañum kadi no kafidi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka annabaagal. Oy. Kono holli wonde ɗo, Ali no jogii ɓural. Wa qawli, e konngol makko kanko Nelaaɗo ko maako no Fatimatu, oɗo Fatima oɗo sayyidatu nisa'i ahli jannati, kanko woni koohoojo sonnaaɓe aljanna ɓen. Kanko woni hoore maɓɓe. Wa ka qawlihi li Zubayr ibn Awwam, wano konngol makko ka o maakanno oɗo Zubayr ibn Awwam, o maaki, "Inna li kulli nabiyyin hawariya." Tabiti wonde no kala annabiijo haray mo mari jinganooɓe mo, wallooɓe mo. Hawari, wallooɓe. "Wa inna hawari, wa inna hawari," no jeyaa e wallooɓe lam ɓen, Az-Zubayr ibn Awwam. Wa ka qawlihi fil Hasan wal Husayn, e konngol makko o wiino fii mantugol Hasan al Husayn, taaniraaɓe makko ɓen ɗiɗo, "Allahumma ahibbahuma," Allah yiɗu ɓee ɗoo ɗiɗo, "fa inni uhibbuhuma," sabu na min miɗo yiɗi ɓe. Wa ka qawlihi li Abdullah ibn Umar, e wano konngol makko kanko Nelaaɗo ka o maakano Abdullah ibn Umar, "Inna Abdallahi rajulun salih." Tabiti wonde Abdullahi oɗo ko gorko moƴƴo. He, Nelaaɗo maaki goɗɗo ko moƴƴo, on no moƴƴi. Wa ka qawlihi li Zayd ibn Haritha, e konngol makko ka o maakano Zayd ibn Haritha, o maaki, "Anta akhuna wa maulana." An ko a siɗɗo amen, ko a hefditaaɗo amen, ko a rinɗinaaɗo amen. Mawla, kalimatu mawla, no tindina rinɗinɗo on, ɗum woni koohoojo on, jeyɗo on. Mawla kadi no tindina rinɗinaaɗo on, jeyaaɗo on. Maana yette barijo on no inne mawla, yette soojo on kadi no inne mawla. Mawla no fira kadi ne'oowo, wallirtooɗo, tambirtooɗo, on no wi'ee mawla. Allah subhanahu wa ta'ala no inne mawla. Ni'mal mawla wa ni'man nasir. Lanɗo on kadi no wi'ee mawla. Karamokoojo kummal teddinal no wi'ee mawla. Wano Sudaneeɓe ɓen, karamokoojo Marok ɓen to mawlana, mawlana. Ɗen anndi kadi wano Marok, Maroken ɓen haa e Algérie ɓen kamɓe kadi Moula, Muula, tawa muula ko mawla. Mawla, neɗɗo teddinaaɗo ɓe ne mawlana. Lanɗo ɓe ne mawlana. Mawlana Al Malik Al Hasan Sani. Mawlana kala. Ɓe wi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki noon Zayd ibn Haritha, o inni an ko a siɗɗo amen, ko a rinɗinaaɗo amen. Wa qawlihi li Ja'far ibn Abi Talib, o maakanno o kay konngol, o maakuno fii Ja'far oɗo, o wi, "Ashbahata khalqi wa khuluqi." A nanndi e tagudi an ndin, a nanndi e jikku an on. En nanndi ka tagudi o ka jikku o. Allahu akbar. Wa qawlihi li Bilal ibn Rabah, e konngol makko o wi'anno Bilal oɗo kadi, "Sami'tu daffa na'alayka bayna yadayya fil janna." Mi nani duɗɗande daffa, tappande, honkande paɗe maa ɗen yeeso an, yeeso juuɗe an nden ka aljanna. Mi nani e ndiɓɓa yeeso an ka aljanna. Oɗo, o luttiroyta ɓaawo. Wa ka qawlihi fi Salim mawla Abi Hudhayfa, wa Abdullah ibn Mas'ud, wa Ubay ibn Ka'b, wa Mu'adh ibn Jabal. Ɓeeɗo hawti ɓeeɗo fof, o wi'i ɓe, "Istaqri'ul Qur'ana min arba'atin." Jannge Alqur'ana e juuɗe nayo. Istaqra'a ko ɗaɓɓugol janngingol. Istaqra'a, istaf'ala, tawi kon ko ɗaɓɓugol huunde, ɗaɓɓugol huunde nde waɗe. Maana ɗaɓɓe janngol Alqur'ana ngol e yimɓe nayo. O wi min Abdillahi bin Mas'ud, oɗo, jannge e juuɗe makko. Wa Salimin mawla Abi Hudhayfa, e oɗo. Wa Ubay ibn Ka'b, e oɗo. Wa Mu'adh ibn Jabal. Na maaki jannge e juuɗe oɗo. E fof ko taalibaaɓe makko. Ɓeeɗo no holni, taalibaaɓe holni ɓe nayi. Mo heɓi sanad haa ɓeeɗo arayaaji makko feewi. Wa ka qawlihi, e konngol makko fi Aishata, o maaki, "Wa fadlu Aishata," ɓural neene men Aisha ngal, ala nisa, e hoore sonnaaɓe luttuɓe ɓen, ka fadli saridi ala sa'iri ta'ami, no wayi wano ko wiyetee sarid kon ɓurdi ñaameteeji luttuɗi. Ko woni sarid? Sarid ko Laawol kisal ko bouillon. Si tawi bireedi ukkaama nder ton. Kamɓe ko ɗon ɓe waɗirano bouillon on, ɓe waɗa e bouillon haa ɓe defa thé on haa ɓennda, ɓe waɗa sauce on haa ɓe gayna, ɓe ƴetta noon kunte bireedi ɓe unta nder ton. Ɗon yettoto joom, ƴetta ɗum bugo. Han? Wano ɗum no ɓurdi ñaameteeji luttuɗi ɗin, taman no jeyaa e ñaameteeji ɓurɗi hittude ɗin ka Aarabuɓe lawno fewndo sallallahu alaihi wasallam, ɓiraaɗan e teewu. Ɗum ɗon tedduno e maɓɓe moƴƴi non. Idan, wano ɗum ɗon on ñaametee ɗon ɓurdi ñaameteeji luttuɗi, si ɗin ɓannaama tun, ko ɗum ɗon tawi nde ɓatto e adde ɗum ɗo tawa. Ɗum ɗon woni ɗuma on. No ano plat on fewndo ɗo ka meɗen ɗo. Wa ka qawlihi fil ansar, wano konngol makko amma kono fi feññingol ɓural ta kamɓe ɓen Madina. O maaki, "Law anna al ansara," si tawi no woni ɓe ta kamɓe Madina, salaku, ɓe naati waadiyan e aynde, aw shi'ban, ma ɓe yehi hakkunde pelle. O wi, "La salaktu," mi naatay, "fi waadi al ansar," aynde ka ta kamɓe ɓe yaari ɗon. "Wa lawla al hijratu," so wonaa fergol nun, "la kuntu imra'an min al ansar," mi wonayno gooto e ta kamɓe ɓe, ƴetten nationalité ta kamɓe ɗo. O wi, si tawi ɓe ta kamɓe Madina, si ɓe ƴetti aynde, ɓe yahi e nde aynde ɗo, min kadi ko ɗon mi yarata goy. Si ɓe yahi ni shi'b, ko laawol wongol hakkunde pelle, ka faaɗi, hara hakkunde pelle, ko sorgol ɗon feƴƴa. Si ɓe rewi hakkunde pelle, ko faaɗi wo, min kadi ko ɗon mi rewata goy. Ko ɓay tun woni kontaama ko mi ferɗo, ko mi iwɗo nokku goo ari. Sinaa ɗum nun, ko ɗo mi jeeyeteno, hara ko mi suɓu nun. Holli ɓe no jogii ɓural ne. Goɗɗo hiɓɓindira ɓee ɗo fof non, inna ɓee ɗo fof yaltuno diina. Haa lutti nayo. La ilaha illallah. Dawkata. Wa qala, o maaki kadi, fayin ka feññingol ɓural ɓe ta kamɓe, o maaki al ansaru, ɓe ta kamɓe Madina wernuɓe ɓe, la yuhibbuhum, yiɗata ɓe ɗo illa mu'minun, so wonaa julɗo, gomɗinɗo. Wala yubghiduhum, tikkanta ɓe illa munafiqun, si wonaa naafiqiijo. Faman ahabbahum, mo yiɗi ɓe, ahabbahu Allahu, Allah yiɗay mo. Wa man abghadahum, mo tikkani ɓe, abghadahu Allahu, Allah tikkana mo. Allahu akbar. Walakinnahum qawmun la ya'qilun. Wa ka qawlihi, wano konngol makko ka o maakuno fi Sa'd ibn Mu'adh, fii feññingol ɓural oo ɗoo gorko mawɗo, taakanjo Madiina, kelɗuɗo, koohoojo, kummaluujo. O maaki, "Ihtazza al-arshu li mawti Sa'd ibn Mu'adh." Arshi on dimbike. Ihtazza. Dimbagol, yeƴagol. Arshi Allah on yeƴike sabu ko Sa'd ibn Mu'adh ko maayi ko. Kanko tun heɓi ɗum ɗon kadi. Hay gooto tagaaɓe ɓen fof alaa heɓa ɗum ɗon. Wa ka manqabati Usayd ibn Hudayrin, wano ɓural oo ɗoo ɓiɗɗo gorko kadi, Usayd ibn Hudayr, iz tawde kaana o wonino ma'a ahadi ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallama, himo wonduno gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, fi bayti Rasulillah sallallahu alayhi wa sallama, ka suudu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Kanko e sahaabaajo goo hiɓe wondi ka suudu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, fi laylatin e jemma, mudlimatin niɓɓutuɗo. Ɓe ari ɓe hiiri ɗon haa jemmi ka Nelaaɗo. Falamma kharaja, tawa nga ɓe yaltunoo non, wa idha nurun, tawi yo jalbeendi annoora, bayna aydihima, no yeeso maɓɓe. Yamshiyaani fiihi, hiɓe yaara ndin jalbeendi ɗon. Goɗɗo no yonani ɓe ɗon loyngol. Falamma tafarraga, saaga ɓe arano haa ɓe sertoyi, ɗate cele ɗen serti, mo ɓe fokkitiri ka muɗum. Tafarraga nuru ma'ahuma, jalbeendi ndin sertidi e maɓɓe, mo ɓe yaade e loyngol. Oɗo Usayd ibn Hudayri mo jogii qissa. Naatugol mo lislaamugol, ɗum wonno uddita mona o koye koohooɓe kummaluuɓe Madina ɓen jeyaa. Mawɓe gori ɓen, fewjooɓe ɓen, fewndo ko Mus'ab ibn Umayr, on anndi ko kanko Nelaaɗo acci nelde Madina, yahu noddoya ɓe ta kamɓe Madina, ɓaawo Bay'atul Aqaba on waɗi. Nelaaɗo wi'i, "Yahu, ndaɗɗana en Madina ton. Tangini lumuraaɗo men ɗo feewi yo Madina. Yahu waajoɗaa ton." Ɓe innay mo ko awwalu safirin fil Islam. Kanko woni premier ambassadeur e nder Islam. O yahi mo waajo e jardin. Awa, mooɓi sonnaaɓe seeɗa, sukaaɓe, e woɓɓe mawɓe go jaɓɓe, yimɓe mo waɗa, ɗowirta no mo waɗa bayana, faamora. Mo waajo, ɓe ɓe hayni ko Usayd, oɗo no ara. Ɓe ɗaɓɓi ko ɓe hilno. O ini mi wowlay de. Min, accu haa ora. O ari, o wowlani mo, o noddi mo l'islam. O ini mo, honɗum janngata? Janngi ɗum, janngi mi nana. Janngani mo yoga e aayeeje Alqur'an. E ɓernde makko nden hecciɗi. O yahi o miijitoyi. O ari o naati Islam. Ɓay o naati, tawti dammugal ngal. Woni wala walaande fof. Yimɓe naati naatude, oɗo jogii ɓure moolanaade. O wi, wa ka qawlihi li Ubay ibn Ka'b, wano maaku makko kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko o maakuno fi Ubay ibn Ka'b, fi ɓural makko, "Inna Allaha amarani an aqra alayka," ka. An no woodi? Min ko woni ɗo aqra alayka. Ko mi sikki noon an du'a noon. An no du'a woni. Min an alaga kono watten mo. "Inna Allaha amarani an aqra alayka." O wi Allah, Nelaaɗo maaki, Ubay, Allah yamiri lan yo mi janngane, "Lam yakuni alladhina kafaru," yo mi janngane ngol cortewol ɗo. Qala, Ubay wi, "Wa sammani," o inni innde an nden. Allah inni ya janngana ɗo Ubay ibn Ka'b. Qala, Nelaaɗo maaki, "Na'am." Ii, o wowli innde ma nden. Fa baka Ubayyun. Ubay wulli. Anndi hay si ko ka présidence ɗo. Goɗɗo inni ma ɗo, "Ah, hannde ɓe wowli toon fii ma de." Yo, min, ɓe wowli innde an de min. Ɓe wowli toon fii docteur Madouri Bari de, ɓe inni, haray ɓe jarni, ɓe weltani on, haray tigi on problème alaa, on alaa problème, jokke darsuuji mooɗon. Si ko ɗum weltataako. Allahu akbar. Ubay wi, "E, Allah wowli innde an nden tigi." O wi, "Hii, o wowli innde ma nden." O inni, "Yo mi janngane ngol cortewol ɗo." Ɗum ko ɓural de. Ɗo kadi, ɗum ɗo kadi kanko tun heɓi ɗum koy. Allahu akbar. Allah okku en ɓure. O wi, "Wa ka qawlihi fi Khalid bin Walid." E wano konngol makko kanko Nelaaɗo ka o maakuno fi Khalid bin Walid. O maaki, "Khalidu oɗo, sayfun min suyufillahi maslulun." Oo ɗoo ko kaafa e kaafaaji Allah sortaaɗe ka holgo soppayɗe. Masluul, salla. Salla sayfahu, yaltingol kaafa kan ka holgo. O wi Khaalid o, ko e kaafaaji Allah ɗe alaa e hay e holgo ɗen jeyaa. Ɗum no kadi holli wonde oo ɗoo kadi ko jaambaaro. Wa ka qawli fil Hasan, e ka konngol makko ko o mantino kadi Al Hasan, o manti mo o maaki, "Ibni haadha sayyidun." Oo ɓiɗɗo an ɗoo ko koohoo ni. Wa la'alla Allaha, miɗo tanƴini ka Allah, an yusliha bihi, nde o moƴƴintinirta sabu makko, bayna fi'atayni minal muslimina, hakkunde feddeeji ɗiɗi jeyaa e julɓe, tawa ɓe haɓi, kono Allah waɗa mo sabu. Allah waɗa ɗum le kadi honno? Ɗani ko nen wiyetee amul jamaa. Fewndo ko o cippitani Muawiya ibn Abi Sufyan, ɓay nanngondiraama gere on, woni jooni ko kanko haani lontaade. Muawiya no laamori Sham. Muawiya inni, ko min ɓay min miɗo laaminoo hay fewndo Ali. Ko min kontita laamu. Jooni, min hari ɗo ko mi gouverneur ɗo. Jooni ko min laamoto julɓe fof. Hasana inni o, min ko min di. Ko ben an laamino. Min kadi ko e suudu Nabi sallallahu alaihi wasallam mi jeeya. Darondirana. Fiira seeɗa. Hasana inni jooni, min mi jaɓi. Mi accaniima laamu. Sa maayi mi hettay. Julɓe fof on tuma ɗon yiɗi woni huunde wootere, ɓe ina nde amul jamaa. Hitaande mooɓondiral. Hari konnaagu e korokara yani hakkunde maɓɓe. Affaire laamu ko problème. Na wonde makko wona jaasere ma anngal liimaanu ma anngal yonna ma yiɗugol aduna de na ɗum. Kono laamu ko non wayi. Laamu ko pooɗondirtee ɗum. Mo jooɗike inni ko, "Alhamdulillah, ko tuma tumba on mba watta e sooke jon tigi o." O neeɓa jooɗaade ɗon, ina Allah hoddiraali, Allah hoddirta. Ko ɓe kata kata naaɗo ɓen Allah hoddiranta. An jooɗo ɗon, wona inchallah ko woni o, ko décret ji fof ko hoore ma arata. O Nelaaɗo weltini mo, inni oo ɗoo ɓiɗɗo an, ɓay ko ɓiɗɗo makko, taanira ma ko ɓiɗɗo ma. O wi o ko koohoojo ni. Allah moƴƴinay sabu oo ɗoo hakkunde feddeeji ɗiɗi e julɓe. Wa qawlihi fi Abi Ubayd, Amir ibn Jarrah, o wi oo ɗoo kadi, "Li kulli ummatin aminun." Mofte kala no mari hoolaaɗo gooto. Wiyetee oo ɗoo ɓuri oo ɗoo alaa e hooleede. "Wa inna aminana ayyatuha al umma Abu Ubaydata ibnul Jarrah, Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah, innde makko nden ko Amir wiyetee. O wi, awa, hoolaaɗo men on ko onon yo mofte, ko oɗo wiyetee Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah. Moodi, nano maaki ko hoolaaɗo, oɗo hutinaaki. Radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum ajma'in. Yo Allah weltano ɓe fof maɓɓe. Jowi on, yakuffu an zikri masawi'ihim, ko yo on tigi suro. Kaffa ko accugol, yo accu jantagol boneeji maɓɓe ɗin. Bonɗi maɓɓe ɗin na yo on tigi wowlu. Ɓee ɗoo, ɓee sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e yimɓe suudu makko ndu. Ɓee ɗoo, ɓay ko ɓe yimɓe ɓe faljay, no woodi faljereeji ɗi ɓe faljunoo. Kono an na ya wowlu ɗum, Allah yaafike ɓe, kono a wowlanta. Wa yaskutu, o deƴƴa, anil khilaafi, gay luural, yeddondiral, alladi, ngal, shajara baynahum, yannongal hakkunde maɓɓe, shajara ay waqa'a. Li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "La tasubbu ashaabi", wota on yennu dey wondiɓɓe an ɓen. Wa qawli, konngol makko, "La tattakhiduhum gharadan ba'di", wota on jogito ɓee ɗoo bugorde, fiɗirde ɓaawo an. Wa qawli, konngol makko, "Faman aadahum faqad aadani", mo lorri ɓe o lorri lan. "Wa man aadani faqad aada Allaha", mo lorri lan haray o lorri Allah. "Wa man aada Allaha yushiku an ya'khudahu", mo lorri Allah o embay mo nanngude, o nanngay mo kisan. Jeego on e neediiji kon ti newranta ɓee ɗoo, an yu'mina bi hurmati zawjati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ko yo julɗo on gomɗin hurum ɓee sonnaaɓe Nelaaɗo, ma harmugol ɓe, njombugol ɓe e goɗɗo goo hannde kadi. Wa annahunna, wonde ɓee ɗoo sonnaaɓe Nelaaɗo, tahiratun, ko ɓe laaɓuɓe, mubarra'atun, laɓɓinaaɓe kadi, bi maana mubarra'a ko innocent, mo goɗɗum jokka, mo haala jokka, mo bone jokka few. Wa an yataradda anhunna, o wi'a kadi radiyallahu anhunna, si tawi inde maɓɓe wowlama. Taraddi ko wiigo radiyallahu anhu. Wa yara, o yi'a kanko julɗo on, anna afdalahunna, wonde ko ɓuri moƴƴude ɓe sonnaɓe Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe fop maɓɓe, Khadijatu bintu Khuwaylidin, ko oɗo. Si feƴƴe makko, Aishatu bintu Abi Bakr. Wa dhalika li qawlillahi ta'ala, ɗum ɗo ko on tigi teddinita ɓe sonnaɓe Nelaɗo. O hormora ɓe, o jonnita ɓe hurum e teddungal, e hoolare, o anda hiɓe laaɓi, wona waɗoɓe zina, wona tuunuɓe. Ko sabu Allah towɗo on o wi, "Annabiyu, annabijo on awla bil mu'minina min anfusihim," ko kanko ɓuri handude e julɓe ɓen edi hoore maɓɓe. Bi maana, ko Nelaɗo haana ardinede fii teddingol edi an ko teddinta hoore maako. Ka yiɗugol ko Nelaɗo ɓuri handude e yiɗede edi enen ko yiɗɗen hoore men ko. Ka defandugol ko Nelaɗo ɓuri haana defandede taw edi ko defandeten hoore men ko. Wa azwajuhu ummahatuhum, sonnaaɓe makko ɓen ko yumma maɓɓe kamɓe julɓe ɓen. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo neɗɗo on haani, o position ɗo o haani jogaade telen ɓeeɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama e yimɓe bele bon makko on, tabintinnangol ɓe ngal ɓural ngal Allah okki ɓe, ɓay wona an okki ɓe, ko Allah okki ɓe. Ngal teddungal ɗo ko Allah teddini ɓe ɗum ɗo, si a faala teddude, a jonnitay jon teddungal ngal, teddungal makko ngal. Si a hoyni tedduɗo, ko an hoyata, ko an jaasata. Yo Allah waɗu en yiɗuɓe moƴƴuɓe ɓen fof. Yo Allah tabintin ko giggol Nelaaɗo ngol ka ɓerɗe meɗen, e giggol kala mo o yiɗuno, e giggol sahaabaaɓe makko ɓen, e yimɓe suudu makko ndun, e geɗalɓe makko ɓen, e sonnaaɓe makko ɓen, e julɓe moƴƴuɓe ɓen fof. Allah waɗu en hara ko en yiɗooɓe moƴƴuɓe ɓen, Allah waɗa en kadi ko en añooɓe bonɓe ɓen. Wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Dumunne on juuti faade woni wona duuɓi 3. Woni makko alaa mo e jonnande dépense, alaa e noddude mo tefa yeyna. Bal si o noddi moodi makko, kanko sonnaajo on, moodi makko inna, "Bala mi noddita jooni, ma bala mi noddita," o kupa. Ara o noddita few. Ɗum woni haa o noddoyimo kadi, o fillito ɗum kadi, "Abbo mi noddita jooni, abbo," o kupa, tawa o nodditata. Na dépense, wona yewtere, wona muññintinnugol, wona argol. Debbo on wulitiki ka mawɓe muɗum, ka mawɓe suka on, kono ɓe fof ko ɓe no wiide mo, "Muñño, muñño, muñño." Ɗon noon o muññi ka hewti muñcitagol ngol jooni. O faalama noon hettugol hoore makko jooni, kono ɓee ɗo ɓe jaɓaali. Honno o gerdata? O bittaali, o nani wonde moodi makko, o heɓi information wonde moodi makko no arde. Hewti ka warata. Ɗon noon mo hulita moodi makko arɗo, bolonda on fof wiya ɗo jooni a ɓaya muññino, a ari jooni wonde. Ɓe wonda ɗon tun, o ƴetta reedu, o yana ngalama kadi accitamo e muɗum. Jooni yarli hara no dagi. Si moodi makko ari yewtama innama jooni ɓe moƴƴintinnu, o ƴetta lekki, hara o heɓaali. Ɓe wonda ɗon taw na ɓe accude muɗum e lorra o yaha kadi. Lasri dagaaki, o ƴettugol ɗen kin lekki ɗo few. Ko imma o yaha ka laamu, ɓay mawɓe makko ɓen e mawɓe suka on ɓe jaɓaali regilde piiji ɗin, ɓe taƴa dewgal ngal, gorko on accitaali, o yaha ka laamu ɓe senda ɓe. Ma o acca haa o ara, o inna moodi mi wakkilaaki few, hannde kadi ko ye seto, ko ya joni tan hoore am. Hara o jaɓaali négociation few. Ɓe ñoƴƴa ɗon haa o accita mo. Si naa ɗum haray si o ari ko ɓeyngu makko, so o landike mo mbalndi ko yo newnu. No harmi makko ka o ƴetta lekki. Few. Ɗum fawo e Allah, hay so tawi o ƴettireede juuɗe makko, o yahi. No o tampay goy, kono la Allah, Allah nde Allah addoya neweende, on ɓiɗɗo ɗon, on ɗon wona sabu haa ko sattuno ko fof hoya. Wota o, ta o salo heɓugol ɓiɗɗo haray ko hoore makko o itti mone. Naam. Jooni wano, waɗi to darsu ɗo ni haa ka wowa juulere ɗon feƴƴa. Ma e bayanaaji goo waɗa, bayana on waɗe e juulirde nden haa ka wowano juulere ɗon feƴƴa. Jooni noon ɓe ara juulugol, yalli haray ɓe noddin ɗon, ka ɓe acci ɗon noddingol ngol, ko honɗum on ɓuri moƴƴude? Noddingol ko wi'a yo noddinire, ko anndingol yimɓe ɓen wonde waktu on naati, waktu julde nden naati. Jooni non, Allah no waɗi julde ɗen no yaaji, no ɗuuɗi, nokkeeli ɗin partout, microji no woodi. Si fewndike ka juuletee geeƴe ɗon, julde ɗen noddinay. Haray jamaa ɓe tawata alaa ka juulirde ɗoo ɓen, ɓe alaa e arde gaa, ɓe nanay julde goo noddinii, ɓe annday waktu on yoni. Si ɓe faalaa juulugol e juulirde goo, ɓe yaha ɓe juula, si ko ɗoo ɓe woni, ɓe habbo. Hiɓe anndi ɗoo darto no woodi, samedi kala ɗoo haray juulaama ɗoo, tawa e 21 heures e goɗɗum. Si hewtoyno ka juuleten, jooni noddinanen hombo, nodden hombo? Jooni ko enen tun woni juulaali ɗoo. Ɓen ɗoo Konaakiri fof juuli. Nodden hombo? Enen ɗoo hiɗen ɗoo. Haray si en noddinii ɗoo, ko goonga haray noddinɗo on heɓay baraaji jantagol innde Allah nden. Ɓay noddinaandu ko piiji ɗiɗi woni ton, nafooreeji ɗiɗi. Nafoore aranere ko jantagol innde Allah. Si a jantike innde Allah, ɗa jogii baraaji. Ɗum non ko ibaada goɗɗo. E faandaare ɓurnde mawnude nden ko anndingol yimɓe ɓen, ko déclaration anndingol yimɓe ɓen a waktu on, o naati, julde nden fewndike. Haray, si ko oɗa maana ndaara, en innay alaa ko noddinen, puisque ɓe noddan ɗen ɓen fof no nooti, no ɗoo. Ɓe anndinan ɓen, ɓe anndi, tahsilu hasil, layib. Waɗugol ko waɗunoo, waɗugol huunde, haɓɓito waɗay huunde nde waɗiino, ko ɗaynugol hoore mum. Si tawi en ƴetti fii ko jantagol innde Allah, haray na ella alaa e muɗum. Kono mi yaali maana e muɗum. Mi yaali maana e muɗum, no waawi accere ɗon, ɗum tawa addu yeddonda hakkunde yimɓe. Ono faala e noddi, wona on hara no boni, e wi ko jantagol innde Allah. Kono noon no waawi, ɗum noon pertibiya woɓɓe goo, ɓe nanoyi, woɗɗitiiɓe, est-ce que juulaaka? Nayi no noddine, ka kono ɓeeɗo kadi ko homɓe ni? No waawi arde ɗum. Allahu musta'an. O ko goɗɗo ñawli goɗɗo, yahi noon, ñawluɗo on, o taskoyi alhaali ñawliɗo mon, o tawi o mara goɗɗum. Oɗo, nde ñamaande ɗo, nde ɗo tañinaaka hettete. Yahi, yahi, yahi haa jooni, kanko ñawluɗo on, o ittay zakka. O anndi noon ko taƴike hettugol nde ñamaande ɗo. O wi yarli no sella ka o kalkiloya embere nden ñamaande, o anni yo jooni haray, o tiira ɗon zakka on. Jooni o konti, no wayi wa so o ƴetti jooni zakka on, o okkiyoya ñamaande nden. O yoɓira zakka makko on ñamaande nden. Hino dagira noon, dagora noon, dagorta noon few, tiirorta noon few. No sella, si tawi jooni goɗɗo ñawli ma, hiɗa anndi few nde ƴantoɗaa mo wo o jonnete. So a inni addu hannde, o adday. Ɗa waawi wiide jooni, "A, miɗo annino okkugol ma zakka. Jooni noon, ko imma jonnitaami ko ñawliɗaami ko, mi okkore zakka, wano majji. Ma jogoɗaa ɗon, yiltindiren ɗon." Ɗon hara no dagora noon. Ɓay ɗon sa fonti junngo, o waɗay ka junngo ma. No waawi rewnugol zakka e hoore ɗin. Kono ñamaande ronkuɗaa, ɗon no zakka ɗon, o wayi. Ngol konngol fewtunan, "Allah, Allah fi ashaabi." Awa, mi waddi on e Allah, mi wattidi on e Allah, mi hulɓiniri on Allah e ɓe wondiɓɓe an, wo ko homɓe fewtana nde yewtere? Ko julɓe ɓen kaa ko heeferɓe ɓen? Ko fow, taban ko fewtana ɗo tigi tigi ko julɓe ɓen. No annda heeferɓe ɓen kan, ɓen Nelaaɗo no anndi hakkunde heeferɓe ɓen e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Wonaa ɓen Nelaaɗo hajinotoo fii sahaabaaɓe mum. Himo anndi hakkunde maɓɓe ko ñaari e ndowu. Hakkunde maɓɓe, himo anndi hakkunde sahaabaaɓe makko ɓen e ɓen heeferɓe, ko kaafa woni hakkunde maɓɓe. Ko o woni e rentinde ɗoo fii wota yanu e ɓee sahaabaaɓe, ko julɓe ɓen. Ko ɗum ɗon woni ko faamaa kon, wano Ibnu Hajar Asqalani e woɓɓe karamokooɓe goo, ko ɗum ɗo tabiti, mi anndaa khilaafa nder ɗum ɗon. Ɓe laɓɓini ɗum ɗon poy. Woɓɓe o jaaja mum no nawni nawnaare ɓooyunde, duumiinde, ɓe tori en julɓe en fof du'a. Fof mo bey waɗan ɓe du'a, yandi fii Allah. Wo lanndal arii ɗo laawi ɗiɗi, goɗɗo lanndi ko wiyetee dawabit, ma dawabit, e haala meɗen. Jooni mi addana en ka français. Ko wiyetee dabit, officier. Wano jooni, wano colonel jo, ine ko dabit. Ko waɗi yimɓe buy no ley makko, kanko jogiiɓe. Hono ɗum wiyetee Pulaar? Tukuloo wiyata tonngirɗe. Tonngirɗe, dawabit, tonngirɗe. Maana ko ko jogotoo piiji buy no ɗoo, ko tawata ko ɗum ɗon komandi, ɗum ɗon jogii, ɗum ɗon yamirta, haɗata, ɗum ɗon hatta, ɗum ɗo serindo. Ɗum wiyetee dabit. Ko tonngol. Wano annduɗaa ɓoggol jooni si haɓɓiraama ñalahol, humiraama ñalahol, woni ka holsere huma, woni ka daande huma, haray kol yahata, ko ɗum wiyetee dabit, dawabit. Ko mi maana jooni ko dawabituuji ɗin, anndi jooni si tawi sifaaji no woodi. Fii anndingol en ko ɗum ɗoo tun woni ko faandaa, ko mbe adda dabit. Jooni si mi faalaama ɗoo jooni, waggol dabit o min awa kala jogiiɗo, kala hippiiɗo kufune, mi okkoray mo mbuuɗi haa sabakaare. Maa kala hippiiɗo kufune, mi jannginay mo. Kala hippiiɗo kufune, ko mokoba. Kala hippiiɗo kufune, ko ɗum ɗoo. Yani waɗi dabit on, ko hippagol kufune. Jooni mi yaltinii ko hippaaki kufune kon. Ko wiyetee dawabit, no faamorta non. Jooni luttu mo ɓe miijano hoore mo ndaara konno wowlirta. Laawol kisal.